ɓaawo heɓugo wawta dente huwobe ha lesdi Nigeria darna tikkere nde ɓe fuɗɗi dalila tefugo ɓesdari ceede jobdi lewru iga ngomnati. Ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu euni jamii ngomnati mako ɓe joɗidi bo wawti huwobe man warugo waɗa gidal be mako ha sare laamu wato Aso Rock. ɓaawo gidal man on bo ministajo hakkilanki shanu cakol kubaruji Alhaji Mohammed Idris waɗani tefoɓe kubaruji ha sare laamu jawabu dow no jonde maɓɓe be Tinubu laati. The president had just summoned a meeting of all those who negotiated on behalf of the federal government, led by the Secretary to the Government of the Federation. Ardido lesdi Nigeria surgi amin min fu amin tawaɓe ha jonde be lebo les jagorgal sakatarejo ngomnati mobgal lesdi, ministajo hakkilanki shanu ceede be ministajo hakkilanowo hiisa be dabareji no ngomnati majjinirta ceede fu tawama ha jonde be ardiɗo lesdi man. Non bo ministajo hakkilanowo shanu kuuɗe wato lebo be min hoore am min tawama ha be ardiɗo kompaniwa nebbam petur ngomnati wato NNPC fu tawama. Min joɗidi be ardiɗo lesdi min darti kaɓɓidal ngal min ngadi be lebo, nden ardiɗo lesdi umri ministajo hakkilanki shanu ceede dow yaha fiya boɗɗum waddanamo hakkunde hande be jango heɓa o anda sembe ko ngomnati wawata dow ko larani jobdi ceede albashi huwanoɓe ngomnati mobgal lesdi fuu. Hunde bo nde hokkata ngomnati man alƙibila no titirta dental huwobe man ha jonde tammunde waɗego nder asawere ɗo. Like I've said earlier, government is not against, it's not an opponent of labor discussions, it's not an opponent of wage increase, bana no mi wi on ngomnati na nawlirawa huwoɓe on, nonnon bo ngomnati salai ɓesduki ceede jobdi. Ko ngomnati wi'ata haɗo na wolde amma ko wawete on. Ngam man min huwan min tabitina ko ngomnati wi fuu hebbitini. Ngomnati umri dow ɗum hawta hoore, na ngomnati mobgal lesdi tan, ngomnatiji diwe be jawmu kompaniji oji huwoɓe fuu hawta joɗida famra wurtina ceede ɗe handani jobdi yaadori be darnde korowal kuugal kala huwowo fuu. Jobdi ndi bakkeje fuu pottini ndi wawata henanki huwowo ndi ɓuray sembe yoɓowondi. Now that we have come back to the negotiating table, all of us will work together again assiduously within the next 1 week to ensure that we have a new wage for Nigeria that is acceptable, that is sustainable, that is also realistic for all Nigerians. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu ko da Radio International be TV.